FIM FM, Jitin Dilan, le débat. Aladji Mansare, Hadjabinta Balde, Jibinande Touge, Dabola, Baiko Nonko, Dabola et Touge. La Guinée est une famille. Nous avons le rôle de l'eau. Il dit encore, mon timbo courabel. Quand on voit qu'il y a un andi, moi, je suis encore pour le rendre à la terre. Mais la dame a quand même d'abé, je m'appelle bébé, je m'appelle bébé, je sangari. Mais, et quand on a déjà bien tout, d'abord, aobé, et mamou, ok, mais, mansare télémélé, on t'a dit, soborea, et a déjà bien ta, et quoi dire, dit qu'on a le bala au fil, qu'on y a eu fingol laoul, noyé de tao, au soukawar, noyé tout le wonki, tonyé la noyé wonki, et yota koko fait ikindia, ala nena de adja sarang, what am I, no, mot, et yitongon nanning, sofer gyomoye, Ibrahima, Diallo, o sifano en kon no dun do fekiri, ko honno humpitori un do, ko honno be bandi be do yani mabbe etti ko be jey kon fo hadja sarang da jonta te dungangal ko cerno ibrahim diallo yewte men ko honno be attaquer yo men aro men fe brigade mobile mi jonni be 10000 fe di gola men men are e pon hun dom be yalti ka burure be are be attaquer men dom be yalti ni pinkaje de woshi mi garal be fer layla mi fereni be yetti lambe feri ka jullere hakkundere be addi men be nabi e burure be wallini men be furi men ha gasi be jetti o tongal be yahi yeso ton e gay ka be jippini cigarette yidi e dolle den fop be yaade mu benni si me yi arde kindia be fella men ko me yil toro kona kir kam en iwri ton me yey me wola ni brigade mobile wo kambe auto ma be onno pani be ala pinka be la be tata bandi men won don ha weti men ar ka be attaque men don mi gar don men seppi men yahi men hocci tonci gon e be libi don men hocci ti men ar kindia me wola ni gendarmerie on benni wo joni be wada e enquête men fe di kono bay passage ben fo jattama min kadi mi jattama goddo ngala min yum jeburu ha ma mun do bay ko don kame mi walla be no be fejjira mi yilto kindia men dara no me wadira enquête ben don to tigi tigi be attaque on kindia do ben don dembe yi c'est là bas ko nanga be adda ka avion ha hewti mi taybe gombo yawo na borbe ha kanka mi yetti be don men ar kambe kay ko be jogi kon fop jaba do ko jelo attaque on ko be nayo be jogi pinka tati be nayo be jogi pinka tati pinka je njane non kadi ko moto jibe wonno ko moto ko e moto ko no kabe attaque men non be wallini auto ngo arno feddiri yeso ton bay auto ngo feddi banti horde wo sa wallinal horde men fellete mi wallintini horde be jippini fop be arbe adjo to wo hubbine e wonno mame wari on fop ko yala on non de yotte on pular pular be woni wo wolde e susu so so be dido ful be dido ko ben attaque men telephone bu i fop be yetti 50 carton e de coli de nabi on non hokka moto be bakibe kabe huno auto men men tefal dum non be jetti be jippin tum be jetti auto angal be artir be ni yette auto yahum men anda no kabe wadi koto mansare hadja binta Allahu akbar wul binike vraiment ngala dadu de ka ciudi en daga ta ka yasi ka yasi dono labi posto sifike do ko Allah dandi be no gassa jawdi yettaade ni dum no nyande go be hettay kono immi ji hadja binta ngelo wona warede ngol lawo jona hayri ke odo hadja binta ko dum marda ko yewtane dum ko yawi jawdi ko on da wolde fim ko tawo be ni hettotako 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 parce que fi wonno ko adi adi kon taw hay kanyum dadi ti dari be mede wobbe yaade kene hawru ndire mum intervena wobbe mabbe ben kambe ti be yettane ko do be do kono be do complicité no ton non ka général taw men wo ko non ko non ko to mansare wo ko dum na ma jabinta be jetta taw piji kanyum pas assez boy aja na lay non se ko bandi jetti andi si be yani ko bandi hawr le kon ko do manen ka be ndu son fora son ko jide banda yo anna ko famika nam nam donc ko be do hebi kon modi no sati ko gouvernement ha jabinta kadi ko wi do wo be yahi kindia mi andas ko kindia ko honto be yide mabbe wallu be wada enquête wo be ngini a kambe be wa attaque pour des filles avant da na ko wulbini sa no wulbini be démissionné be joni non nam joni non hay wo da brigade ko be fetti ko be attaquama nam be yilti tike don non seulement be hebi carburant iou kol ka soudou ara ha don be hebi pin kayero ko be hiwitro ka soudou ha hewti ton jonnum fi yaw gol hiwa wonki be inna kambe be ala ay sa wari joni ben jahuno be ka woto don goto haray sawru dun ko kakan mabbe wona enna ma wonde haray sawru dun ko kakan mabbe ko kambe woni hore mum ibe wela ibe be harata ko kambe woni ittude groupe goto e mabbe naba
a fait qu'il y ait tout le pays dans le fait qu'il y ait des doutes qui ont attaqué. Non. Mais non, d'accord. Mais non, d'accord. Non, mais faux.
Bon, mais on a le fait. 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 On a le débat. On jara mo weltana ma auditeur be telespectateur be kala ka wonti don on tini nani har mede yewtude ko ko wadi Kindia so ndari ka benta don garafiri de ngandi dun ko der o sous préfecture Bangouya dun ko der Kindia on haray dun do ko hunde hawninde ne mansari ne hadja binta ko honno tagado wawata kono sifike do piji mi wulbini lan andi ko non woniri nyande yagal no wawla hay qur'ana goy Allah no woli fi modum no wodi ko gonga ne kono haray piji god sa nani a jabinta a ngal ay sika ni wata experimentu re waltina terre a terre eyo ne e halane no wodi e le fi o war gol yimbe tugo wonki fi nyalne yaga dum sukki kamede ngoy wodi de ngal wadi mali wadi labe wadi Kindia sakitorum do tigi labe do kon ko krande nyoma ko mo jandu de qur'an eyo kon ko bi dama kon ko non wodi hoji Allahu akbar non non warano mo de ko pino ma handande mayde onon nyalne onon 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 nyamirabe goddo hore gunda wade do de so wada do joni ko ittugo wonki won tongoy koto mansare nam joni bay mi gentike mo no woni yewtide non mo yewtude a l'aise mo yewtide berne makko de wastawo yita wonki berne makko no wa o wala no wadi lan doute est-ce que on sellita yo est-ce que mo sellita est-ce que fil gidi volo timi parce que net do consiste da wonki sa wari wonki ay ti wonki donc et donc on hay sitay a wowlay nam mi do video suka wardo nene mo de no nene mo ella mamu no wono yewtide non a fama e makko o wari o wari o ti won o no woni yewtide non ko go on no ka sa mo timmi o timmayo no ba sa wonde hara ko jofojodi no no msika hara ko jofojodi ah kitima dun don ko go si tayi o wadiri ni jamanu wodi ma yimbe no wodi de bure tanginade mo wano wullitade wayna a dun do ni mi wari dun do ni dun do wari ni hadebe ma wattitire ni yahe katorete don bendo yimbe itana parce que wodi yimbe itana be yimbe be nyafo nyanne yaga ya to bendo waway no kasa itande ma kono no wadiri ni o itti wogo no joni bay bay yewti kasudu saria o waddindiri kadi be ngure den o wadi diri belet parce que yema koko yema koto mako koto mako munyan takko mudun no handi tagi ne kanko koto mako be sedi non be sedo tagi endanda ne hare ko dum mardon ko yewtem fido se gaydo ha jabinta.